Espace TV. Espace TV. Yam e kisi e woni e mon ono e bengureji mon kala katabitirdon yo ndarude Espace TV men weltani ki on men ni on ko sadi ko toli ka Simon Kumpital e fuddirai fi nedi e jande ka dawla men do dum woni haray be kipube nedi e jande faybe ben hino mottondiri fe on do ka tufunde mawnde dum ko nakri do fi yettugol peeji fewjoreji no be yeltira alaaji fi jangobe ben wotta wonu be hebali golle haray si be jangi ko be hebu golle haray non dum ko dude mawde den woni ko mottondiri e halfinaabe do suudu ardindu fi gande den ka leedi men do haray be jettude konguli din be jonna kala be ka iwri mo be yowta ko honnum halfinaaka iwiton ko honnum longina fi yo yowtu lambe ben haray lambe ben holli wonde mabbe wona e dum do balde tati fi yo be hedito foppo be yetta be wada deftere kendere fi ebugol fereji fi no jande den nyibira do haray ko na fenande jangete si jangama heboto golle haray ko be wontirbe telenka labbe e dudal mawgal wiyete do Université Kindia kambe hibe addi e bore fi no dudal mabbe gal e yanyire no burtire e ciudi din tonka jannete ton no wawire waditirede haray be jangay no haniri non be sonjaki haray o mo yettudo kongongol do hino hollude on ko honnum e honnum be be Kindia ton e ko honno be be wadirgol ko kambe e Boubacar Bari e Yakuba Traoré dan tagol université on meden prévoit ton fi bureau jidi no der ton meden prévoit ton fi ka jangete do bloc jidi bloc nay no der ton no prévoit ton infirmerie on kan no ton no prévoit en der ton fi ka fay be nyawnete do no prévoit en der ton kadi fi ka centre numérique on ka be yata be wada informatique do dun non fo no prévoit en der on projet do. Troisièmement, nous avons aussi des jogi to men prévoit ton cadre bibliothèque hara document ji adete der ton ko étudiant be wawa yahude wada recherche ji mabbe ni men prévoit ton cadre fi amphithéâtre amphi on hara ko amphi ndiano ko classe wi ko salle wi ndianil tawata ngil salle wi do wawete étudiant buy wawete wadede do adede don janga ou bien hara ko don conférence ji di wawete wadede rain non fono prévoya en deron premier projet deuxième projet on ko au projet momen wodi do projet du master donc andi si on ti gayni jangude université mo doit wadde formation post universitaire c'est-à-dire wadugol master ma doctorat menen prévoy don non kanyu kadi projet de master de gouvernance foncière on projet donc fi andugol honto ko walita gol ministère de l'habitat fi andugol ko honto woni domaine di état on honto woni ri ko on domaine di état on doit jogitorede rien là au projet puis master de gouvernance foncière. Troisième projet c'est un autre projet qui concerne le cadre logique en master de gouvernance foncière. On donc partenaire de Medjogi avec les partenaires français. Mais nous avons aidé on sait mais continuer à réhabiliter gol on projet un troisième projet. Ray telen labe kadi kambe kadi be yetti kongongol hollugol e bore ko be ardi kon. Aray non kambe ko be buri dolnorde mun ko fi beedugol nyenye den ka der jande ton wala kadi jangay be ben harabe yi anay hore mabbe be meema harawona yo be nanutum e be wadani be alaaji din be yebitani be holla be ko honno dum do e dum do wiyete ko honno moddinirte ko honno woni nafa mum haray mu be immini on kanyum kadi holli wonde ma mafundeji no e mum seeda sabu non wodi kattude mum sagu mabbe be yaay kambe jannobe en tigibe beedane gande ko yoni molon arabe waway jannude faybe be ko be hutora nafa nafa faybe be mawbe mum nafa leydi din fo e batte mum lutta ka horli do fany ko kambe Boubacar Bari Yakuba Traoré yotidi men jannabe do piji bus no wodi ton domaine inte do biologie médicale no wodi domaine inte do microbiologie no wodi domaine inte do photovoltaïque non do ko fi wadugol courant ara ko nangé ngén gollira donc fi dun do woni énergie solaire donc wano fi o imprimante do ko imprime gol ko moddinir dum ala hoy gollitir ko ko wayte gollitir do wano pi hoy buy joni no moddine har ko imprime gol tun ara wana yaw gol dum anno a moddinay ko machine ka ordinateur be imprime na ma sigaw pi hun kun tigi yalta donc dum do woni o di alaaji do no wodi kadi alaaji analyser di leydi ndi no ngandi wano deme den ka menga ala jonnude mo donc o ya yawde tun ukko da e remugol la wa yarde jetta
ala on yaha ka uma analyse leydi ndin anda ko façon hon dum me wawata aw goldo fi e no jonnira mo ya harawana yaw goldo remara anda satte ndeji no ton seeda parce que wano ala jidi ngaray ko insuffisant par rapport au nombre d'étudiants que men jogi ko ngaray meden tori be sitayi be wawi e wallita gol men ma be walla men fi beydugol alaaji gollirdi din e walla men menen kadno men poussira gande amen de fino me wawata jannirgol wonde gaabe parce que dum non awata jannude goddo tun awata jannude ante ara men landi ko enete formation des formateurs wallito men me wada stage ji menen kadi ka laboratoire ji towdi fino me wawara artugo holla étudiants be ben ko be doa yiwde don non e yowtay be laminabe ko nebali do ben don ko wiyete be conseil national de la transition ben don ko ben suba yimbe te chapande jetato e go ko kambe woni wonde heedo de hakkunde lambe be dowdow be ben e lama be ben woni en heddi ben ko kambe feejinta kongudi men hakkunde men e lando leydingo ko kambe kadi wadata sariyaaji ko waawete rewede fi no mo be wawa andude ko woni haqqe mum dofto haqqe goddo ara mo be jinsali oya haray non men jonni kongongol e yimbe hodube konakiri buyi yo yowtu ko honnun habbori be ko honnun fala kanyum be laminabe e dedo golle ko honnun be fala be wadu haray be sonnabe do dido hino yutuden do ko kambe e Mamoudou Korkaba e Ibrahima Deko menen ko men mari ko men wiabe ko be goldir hakkune mabbe Allah isemo be Allah lantoto dum ko halfini dum kon ko be gollir hakkone mabbe yalla on be andita na goddo be woni gollande ko hore mabbe woni gollande sa gollani leedi ma nen ko hore ma gollanda to utar ahi ayya na famo sa gollani kari ko moja ayya ro ramunka kana ko dum men mar ko me wajobe ko men hayni do ko si tayi be arbe do be nyinnino sariyaaji gono ton be nanganino en bete be wara be ka atsudo pay ko piya ko barmina jukina stayna be inde on sariya do bete hano tama on burti e sembude kono stabe ittoyi be enni ko 28 septembre fu dorta ko tori den Allah ko yo laabo ko dum non tori den Allah o sente do ko dum do fadano e hiden tanjini be wawai wadugol golle mabbe den bay be halfinama sayi be halfinama ko baati be wawai hibe mari fere mum donc en der payon iden haaju men kan no e ordre constitutionnel donc iden habbi CNT on be wada golle mabbe den fi en hetto e non kanyum ben subaabe don tigi woni ko jetti kongongol kamen do fi yobe yowtu ko honnun kambe kadi be ebbi ko honno be yiri e ko be todda do yobe yawbe wona yeso e fi jamaa on e fi di sariyaaji wadeteedi no jam lending wonira hara kono haniri non hara telen ka cellal ko kanyum professeur Hassan Ba men jonni kongongol yobe yowtu ko honnu be yiye mum be holli be weltori ko be todda ko be weltani ke lando lendi ngon ko holi be ko be weltani ke dimmo e mabbe ben hara non hibe andini do wonde ma be bangino yayi yeso jama on fof fi no nyawndo be ben anda ko be hanu be nyawndugol wota be hikki mbudi di yeso yani wota goddo nawnu araka mon innon ko ma o yoba on tawsi nyawndo mo ko yo hikking e bani adam on yeso e wadon mbudi din e bawo haray wona yon innu ko ma dum kuntum kette ko mbudi din wonki bona har dum wawno dandude kanyum e professeur Hassan Ba yoti di fayn e Boubacar Bari si goddo inno wonde e nyawnde on hara fuson yobali jonna on lekki operon hara fenani on ko dum be nata la santé a un coût no wodi ko ala ko wada hara cioggu ala e mudum ko woni cioggu ngun non ko pije didi ko ndara ko honno organisirta yimbe ben tawa say cioggu wadama tawa na on tigi takaji mudum mu jefa mu dum anno ta ko jama on fo hawtata yobara non ko dum benta organisation mutuelle organisation assurance on yara non de parce que wata inde goddo inata yobata men watta kali ko innugol joni docteur yo awawata inda nyawnata nawndo bayro mara goddum ko yan nawndo kala no fota inata o nawndo do ko mardo o nawndo mara o do ko pullo o do ko soso o do ko forese ko nawndo fop no fota don sari akal men wadai fi laban docteur ben monde ko buri men won ko droit
wonde hakkil docteur jo kala ko innugol on tigsi no nawni na yotte fusi mo mari e so mara na mo feti konto iwi e konto ko ko dina hon do jogi ko himo nawni ko yo kippu fi makko dum din sareji fop wadata ala sai on tigno teddinal din sareji don ala sare on kadrewa hore makko dum fop me wada e sel laje lenka ciosaneji halfinabe fi ngaluji din kamen do be imminu kanyum Mamadou Lamine Diallo no dirtedo Mamadou Togo kanko woni ko yata e longina kongol ben do goltelen ka wete CNT ton are kankadi o holli himo weltori ko suba ko mo weltani tawdi mo makko ben ha o weltani kanyum landu lending on o weltani ke lending fopo holli o kankadi o jamfoita ko o waday ko nayimo ton kon o etoto haray yimbe halfinaabe ko wiyete ko martaba lending on fi mun kanyun kadi haray yaabe ta ke leedi sariyaaji din di wadete wono haniri non di dofte kadi ko dum o holli do Mamadou Korkaba e Ibrahima Deko den julnere ko ne wonani don ko fi fo kono ko menen tun todda fiyama yama njodo iwata non men jendato leebe ben fiyama en and ko be fala ko fiyama en heedin tin jamaa on anda fi yo men etono luaji din nyibira ka meden ko adi adi kon siari ka sente ko ya eto ha leedi men heba constitution mo wawi yettirde juude didi o maramo duubi bu yar wana tuma otuma goddo ari no change constitution don hana e di mundum eto ete di fo wada loaji hara jamaagi ne on kon yaldo ko ngandi leedi be heba itono mum tam mundum daro datto fi yimbe wada be ben culture wada be ben foli fen yo be andu hi be intérêt mum hara men tru men dara e ton no men gedintina loaji fi culture yo daro ha dal karanno machallah ko dum men tori Allah yo hokkumen dole mum e timmode sud e bambugol men jama on me weltike me weltori tawde men toddama president on nomi men yo Allah hokkumen fere e dambe tonungal gal dongal ngal men halfina do parce que men halfina wana ko dongal jama on fo me rondi ko Allah to ay men sorte ndo me ko dole makko de me way gollirde e droitji mawbe amen ben e droit jama on fo non e dimmoobe mom be ngureji mom kala ka tabitirdo yo ndarde espace tv me weltani ke on ko dum do hewti e soke jeme yo men hewti ngom haray ko waleti la mutindirgol dum do ko kippu jemen din fop ga jongi Mamadou Korka hewti Yakuba Traoré Ibrahima Deko Souma waleti la mutindirgol di kumpitalji do fop ko waleti la hanan don haw antino do mbodo an ko kanyum e dimmoobe makko ben ton no wiye Aboubakar Fote Souma Melika Sita Otayek Alia Sokra Kamara pay kun kamsar ha hewtoy Maimouna Diallo haray ko wajondirten ko Renagol Renagol no buri nyawndagol Espace TV